ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokki dira e nder galle ceerno Habous Diallo ko on waktu yoni hato kay haydi e nder galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal. Gouvernement mo leydi Sénégal ƴetti pellital dartinde kala ko fate addoyde basalle caggal leydi Sénégal wi noon ko jagorɗo jeygu leydi Sénégal ha wawa ƴellide calɗi ndema basalle e nder leydi ndi Sénégal to leydi Mauritanie. gonnoɗo hoorejo leydi mum Mohamed Wuld Abdel Aziz ɓandu mum cellal mum ƴewtama taw kadi koye clinique privé mo woɗɗani hôpital national mo leydi Mauritanie. ɗum ko caggal nde hujjiyankoɓe makko kolliti o wawata darade yeeso ñawowo to leydi Mali. Imam Mahmoud Diko dawriyanke diiniyanke ɓoyata ma arto e nder leydi muɗum holliti ɗum ko goto e ɓattiɗomo 14 lewru fandu guila toon to Algérie to leydi Guinée Conakry. hujjiyankoɓe Ibrahima Kassori Fofana woni maître Sidiki Berté wo holliti wo yonnani hay seeɗa ko fate ɗaɓɓande procureur fade juge yo taƴane duuɓi 5 kame milliard uji 5 kopreje franc guinéen ɗo e lewru fandudo to leydi Burkina Faso kame Niger Mali. oɗo saaha fandare mabɓe ko ujunnaje 5 sagata huccodirde eɗen pelle joguitiɗe armeji taweteɓe nder leyɗele mabɓe to leydi Côte d'Ivoire. hanki o lawol yoɓima ken tolno e 17 fittade taw koye accident musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala. mande Massa Keita gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali, Côte d'Ivoire, Afrique du Sud, Mozambique, Zambie kononne kadi ha fenma Angola e nokkuji goɗɗi kala. an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala. ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi e kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade. mande Massa Keita gorko pullo maniganke hen banggue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali. sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura lappide caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa 76 60 jeetati 45 ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde. taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala. gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah. neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam
aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorel te sa yiɗi hedde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam. aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa walla dana walla ɓala walla kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe e leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnumani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andiri dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawteɗo légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon mbiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari nogase ɗiɗi siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba Diaynde Weltare TV musidɗo moon Sar Abdoullahi Sarr
kame musidɗo mon gali abouba enen nelda duwawa wonande ceerno ahmadou tidiane alpha mamma siley ba to kay hayɗi ɗum ko hanki o talata jaltugola aduna ɓiyi ko taw ko ɓiyi ko gorko ɓinguel tukusela gorela biyetenoɗo ceerno mamadou moustapha ko hanki yelti aduna ɗon ɗo kay hayɗi ɗo jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe musidɗo mon sa abdoullahi sar kame haali abay yaadiɓe janide kala en neldamo duwawa wonande jomiraɗo lomtinta ko wurata ya rabbi jayde mon weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ene yettane jara dendagala ɓen nanguɓe ndeɗo hen jayde ene dusodira e mumen ha tenti noon ɓen waɗaɓe sponsor uji mumen e jayde nde guila to banggue wonande publicité ji ha e goɗɗum kala e ɓen hettiyankoɓe jayde kala ɗo wawi wonde jayde ma yaha to ɓuuri woɗɗoyde gam addana mon humpito ngo ɓuurɗon sohlude tawno fulɓe mbi humpitade ɓuuri humpede moustapha guirassi ko jagoɗɗo jangde lesre mo leydi sénégal wo arti hollirde teskede wonande duuɗe lesɗe jangguinoɓe ne ngakki hen no fewi o holliti ɓoyata maɓe mbaɗɗa recrute ko fati banggue ƴettude ɓen gollotoɓe kene fodode ujunnaje ɗiɗi jangguinowo aɓe katojini e mum ɗum noon ɓoyata gam wallide duuɗe lesɗe ha ɓuura wawde ƴellide to banggue jangde lesre e nder leydi sénégal caggal délégation timmuɗo hoore jagaɗo mo leydi sénégal yilladeɓe toon to mauritanie noksoɗa hanki o noon ko délégation jagorɗo pétrole mo leydi mauritanie mohammeda wuldu halila ari e nder leydi sénégal dakar lamorgo leydi ndi jaɓɓimo toon ko nandomako jaggoɗo pétrole mo leydi sénégal o wawi joɗorade hoorejo leydi sénégal woni bassirou diamay faye ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴi no fewi ha tenti noon ko fati kay e heñorade taw kadi ganduɗa ko woyndu heende ɗo e lebbi jeegoma jogordu yaltinde gaz muɗum taw ko gaz dendaɗo hakkude leydi ndi sénégal kame leydi mauritanie ko waɗa ɗum ko hoorejo leydi sénégal hono bassirou diamay faye joɗotima e on directeur gadjuɗo bippa woni british petroleum ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴi no fewi ha tenti noon gartam ngaalu e oɗo saaha wadde peeje kala haaɗe golle ɓuura wawde fuɗɗade ko ɓuuri yawde taw kadi ko sénégal mauritanie woyndu heende gam yaltinde ko fati banggue gaz conférence de presse kaɗanoɗo waɗede ɗum ko hecci hanki o wonande CODEPS ɗum noon ko ɓen ardiɓe jaydeli e nder leydi ndi sénégal fandare mabɓe kay ko artude e conférence gam hollirde caɗele ɗe jayɗeli leydi sénégal taccata oɗo saaha gonaɗo oɗon gandi maison de la presse ko toon ɓe jinno wadde ɗum hecci hanki o ɓe kaɗa hande o noon ɓe mbaɗi oɗon conférence de presse fandare mabɓe ko yidde ɓe joɗodade e jagoɗɗo télécommunication woni aliou sall ɓe mbawa yewtidde mum ko waɗa ɗum ko kadi ɓe gandina ɗum oɗo saaha jayɗeli leydi sénégal ene tacca caɗele mawɗe no fewi to banggue crise faggudu ha e gueɗe goɗɗe kala ɗe gueɗe kala ko gueɗe ɗe ɓe bindi gam yidde wullitade laamu ngu ha tenti noon hoorejo leydi sénégal ko fate gueɗe médiaji leydi ndi sénégal o saaha ene jogui caɗele mawɗe no fewi keddotoɗen koye leydi ndi sénégal jagorɗo wonande jeygu leydi ndi sénégal ƴetti pellital yawde kala ko fate gaddoygol basalle caggal leydi sénégal ɗum noon fuɗɗoto ko nogase joyyi ndu lewru woni aset paɗuɗo e no ko yidde ƴellide calɗi ndema basalle e nder leydi ndi sénégal nde tawno ɓoyata ɗo e lewru février wonande ndema basalle wonande marché ji kewɗi jeereji kewɗi ma nannu soble mumen e nder jeereji ɗi ƴettudemo pellital dartinde ko fate banggue addoygol kala ko fate soble basalle caggal leydi ndi sénégal garten koko fate banggue oɗo saaha politique leydi sénégal oumar sow gonnoɗo jagoɗo disodirteɗo galle lamorgo to taw koye laamu Macky Sall ko hanki waɗa garde à vue hande o foti darade yeeso procureur o wona goto noon aɓe joni ɓen fotɓe darade yeeso procureur kono kanko oumar sow ko caggal discours jaltuɗo taw kadi ganduɗa ko fate banggue wonande hollirde oɗo saaha laamu ngu ɗo henna wona laamu yingu fulɓe taw kadi on discours laamu ngu yiiri ɗum
ko addude leñamagu kame fitinaji jeyi sababu noon caggal nde wonani haala makko ko fati banggue inde Farba Ngom ko tuma e 1.25 milliard ko préje franc CFA jeyi sababu noon hanki o waali toon jama makko gadiɗo ma o daro e yeeso a procureur kono ɗum konon avocat ji makko woni Baro Kame Cissé ɓe kolliri ko haali ko e ko laamu ngu haali ko ne serti no laamu ngu yirino haaldiri ni ɓe kolliti client mabɓe ala kala ko waɗi hen haydara catal sarɗiyankoɓe hanki o bisminoɓe Farba Ngom toon to suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal Farba o yahani nottoyade o lomtini ko maître Aissata Tall Sall sarɗiyanke o holliti noon ko on nottanimo no jogui ndimago nottanademo kanko wasa yaade toon on nde yeehi nde ene yaade jimme soirée ɓe mbawi noon tawtorede ɓen gaddi toon ko ɓattakuji 4 ɓattake giwɗo e procureur fade juge e giwɗo e juge fade procureur gam yettade to suudu sarɗoyeji ndu leydi ndi Sénégal o holliti kanko maître Aissata Tall Sall fandare kay dossier Farba ko adde ɓe jiiye ko woni hen ko neɗɗo mabɓe ko rewira ko tuuma ko takkira holko saabi o saaha ɗaɓɓande yo wutte teddugal makko itte o natta wonde sarɗiyanke beele o huccite koye tuuma ko on dossier alay saago min jiyamo on so arani ko ɗon maître Aissata Tall Sall yalti wonande nden jonde tawtoraka ni ko gassi ko wona ɗum ko holliti aɓe cabbi ha ñalawma lulde to sur sarɗiji nde leydi Sénégal ngam ittugol wutte teddugal Farba Ngom nden kadi kamɓe yaddiɓe taha wallu maɓe mbaw darade hen a darde timmude no fewi ko wona ɗum ko ɓen hujjiyankoɓe Farba Ngom taw koye catala takko wallu APR ɓenne kadi koliti hande o koɓe jeegomo kamɓe ɓen avocat ji ɗo kalaten aɓe luli toon to hôtel mo Café de Rome wotte nder Dakar ɗum noon ko yidde huccidirde jaydiyankoɓe artude ko fate haala Farba Ngom moɓe gonani oɗo sa gonaɗo ñalawma janggo o toon to Fouta ha toon to Agnam wonande hewɓe yadiɓe APR toon to Agnam kolliti Mamadou moɓodiral manggal no fewi gam oɗo sa wullitanade Farba Ngom gam hollide oɗo sa Farba ko toñaɗo brigade de la gendarmerie brigade de gendarmerie de Kayyara ɓe pawi juuɗe mabɓe sagataɓe jeeɗiɗo candidat ji yinnoɓe kay yaade ɗeɗe hennamaje fade toon to leyɗele Europe toon to légal Dar es Salaam ne tawe Kayyara tettama toon 60 litre carburant kame moteur mo Yamaha moto kene foto wonde kaɓirɗe kewɗe tettama hen gendarmerie holliti oɗo sa ene ɓeydi jokkude ɓe erima noon ɓiɓɓe leydi nonne kadi ɓe erim ɓiɓɓe leydi 123 ko tonggode mabɓe kala yiyaɓe ɗe ɗanno ɗayre suuɗayre yo mbaw jokkodirde ɓe dadiɓe gendidi mbawa kadi kañumenne wadde hen gollala mumen tottiwa wona puɗɗogol immatriculation ko fati motoje fuɗɗoto ko 29 nduɗo hen lewru wi préfet Mamadou Gaye holliti caggal nde ɓe binditi ɓen joguiɓe motoje e nder département mo Tivaouane ko ujunnaji 7 moto ɗin kala ko ha ɓeydo wonde nden ka ekisal to Kaffrine caɗele kewɗe kay ne tawe nder leyɗe kewɗe taweteɗe nder Kaffrine ɗum ko caɗele ndiyam ngakkugol gam teskede bongol forage maɓe jaaha ha to diwan Kahi gam ɗaɓɓoyde diƴƴe wonande bidon mo 20 litres jaɓata ko nogas ga e sattude kala ko ƴewgode ɗin bidon ngaji hande o woni saɗɗede mawde yo gay leɗe Kaffrine ɗe jogui to Ziguinchor dadiɓe renoɓe ladde e diƴƴe ɓe kolliti tugganma tan lewru juin 2024 ha yetti janvier 2025 omo gonɗen ɓe tetti kaɓirɗe kewɗe no fewi ɗe jarmumen ma wonay 3 millions ko préje franc CFA ɗum ko toon to ñaggisa hakkude mum e ñasiya ɗum noon kene wona 114 leggal taw ko leɗɗe bois rouge 114 peecal taw ko peece moƴƴe no wonde 114 taw ko plage ɗeɗo gueɗe kala ɓe mbawi tettude motoje kame weloji kewɗi ɗum noon ko haɓade darade ladde Casamance nde wata a bonnede Keur Mame Mariama to Thiés
ko fitina mawɗo waɗi toon hakkunde remoɓe kame aynankoɓe woni aynaɓe ɗum ko caggal nde demowo goto biyeɗo Moussa Diouf wara e nder guesa mum taw remata ko guesa ñambi ɗum ko caggal nde gaynako goto ari nanni hen jawdi mum bonni ɗum caggal mum noon dañi fittande on heddade ɗon waɗi yimɓe nayo gañi ɓen hawre gendarmerie mo fonden wawi yettade toon ngam ñippude oɗon fitina oɗo saa noon jaam fuɗɗima artude e nder oɗon diwana jeheten ko ha toon to wuuro teddungo Madina Gounass sete taw kadi ganduɗa ko gardiɗo woni directeur ko faɗi banggue effort wawi yillade toon to wuuro teddungo Madina Gounass o dañi yirlide khalifa o woni ceerno Amadou Tidiane Ba kono kadi artude heɓanade daka o ha tendi noon diƴƴe e nokku joguiɗo diƴƴo kala ma en ketto musidɗo men Amadou Samba Lo toon to Madina Gounass. Amadou Samba Lo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi jurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sarr Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro tuttugo Madina Gounass. Abdoulaye Sarr on directeur gardiɗo effort e nder leydi Sénégal kanko délégation timmuɗo ɓe mbawi yillade ɗo e nder tuttugo Madina Gounass won golle gollornoɗe guila e ndungu ngu ha e nder ceeɗu ngu kala ɓe gaari yurta ɗum beele golɗe timmi ko manque hen ko ɓurti hen so fewi walla fewani yewɗen saaha ɓe jetti tuttugo Madina Gounass mbaɗi visite nokku o ɓe jii nokku o ɓe jii golle fof ene ndewi lawol ɓe kolliri so allahu lamɗo jaaɓi ɗo Daka o fandi ɗo kala ko no gollede ga guila nde wuuro ngo banggue forage ha toon Dakar o kala maɓe gaɗa ɗo jurno ɓe ƴeewa so ala ko manque hen beele jowo janggo jaam so Daka o yettima dow jaam tawa fof ene rewi lawol tawa hay caɗe goto ngala hen ɓe gardone eɓe gaɗe on mo ganduɗa ko commandant brigade diwan o kamɓe kadi wawi artude mabɓe kañum hoore mbawi yiide golɗe ɓe beltima no fewi golle fof ndewi lawol hay hunde mankani hen yantide kadi ɗon délégation tawde nde wuuro ngo jokkitiɓe ndiyam e nder wuuro ngo Madina Gounass mbawi tawtere mbawi jaɓɓadeɓe ɓe mbawi kadi yiide ceerno ɓe kabride ɗum ko addiɓe ɓe ñaguima kadi duwawɗo ceerno ɗo nde ceerno ɗon to leydi ko duwnoɓe kamɓe kadi fodde koɓe jokkiti ndiyam e nder leydi ko beele ɗum kadi wawata yarude yesso ceerno weltima hen no fewi no fewi kamɓene kadi ɓe koddiri kadi ɓen no ganduɗa ko tigui ndiyam e nder wuuro ngo le tinto e golle ɗe daaro hen ha tiiɗa daaro hen golle mantoriɗe ganda ko koyemen gone gollande ganda kala gollo rendo ko hoorema gonɗa gollande wadde yo moƴƴi ɗum ha moƴƴa so moƴƴi to ande kadi moƴƴora hen so fewi ande kadi pewra hen so yaaji ngalude ñaam an hoorema kadi mbawa dañorde hen ɓe kolli toɓe no fewi so allahu lamɗo jaaɓi ɓe mbi so Allah jaaɓi Daka o maɓe garta ɓe jetto Daka o ɓe jiiya Daka o ɓe jiiya ceerno kadi ɓe keɗɗitina kadi ammudagal ɗo ceerno ɗon kamɓe kala ɓe beltima hen no hannatini ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sar Abdoulaye Sarr. Ahmadou Samba Lo golle man jooɗi peewi ha toon to wuuro teddungo Madina Gounass takkusana jonɗo toon to Madina Gounass ko on takkusana yoni ha to dumga wuuro Alpha e nder galle ceerno Mouhamadou Amin Ly hande o dumganaɓe ene keeɓo jaɓɓade hoɓɓe mumen iwoɓe e jokoli nayyi windere kala ngam heɓanade ziyara ceerno Cheikh Yuma Kane Ly on ziyara noon waɗata ko goo e ɗiɗi lewru fanɗo hendu e dow gardegol ceerno Mouhamadou Amin Ly to dumga wuuro Alpha uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie Mohamed Wuld Abdelaziz kam wonno hoorejo leydi Mauritanie hande o mo dossier mum gulɗo jaw woni juuɗe ɓen ñawoɓe on dossier moɓe inniri ko dossier burjingol ngalu leydi ndi dirtinde e alɗude e dow miskineɓe leydi ndi ɗum ko caggal nde wonno lamɗore ndi e nder mandaji mum ɗiɗi hanki o noon hujjiyanko makko liti o wawa taddarade e yeeso ɓen ñawoɓe ɗon ɗo ɓe wiri ɗon ɗo ɓe ɗaɓɓiri ɗiɗo dossier ji yoɗi gudde kanko hoorejo on gonnoɗo hoorejo leydi ndi o holliti o dossier so tawi ɓe ndenaki ko jaltinowo yogay secret ji ha tenti noon ɗo holliri wonande hay noddirguel makko téléphone koko ñukida ala kala ko e wadde taw guite puttinaka e makko ko wona ɗum ko noon wonande juge holliri oɗo saaha wonande kay cellal makko ma ƴeewe toon to clinique Al Nasr waɗɗani hôpital national ngam ƴeewede avocat ji makko e docteur e makko kollata o wona karɗo cellal saaha mo tuta ƴiƴam saaha kadi ko hofru makko woni ko musata cellal makko ne yatiri caggal ɗum noon o saaha aɓe paadi ndin jencude ngam ƴeewede cellal ɓandu makko conférence de presse
mo assemblée nationale leydi Mauritanie ma uddita lulnde muma lulnde 2025 ɓe jaɓɓoto ko hoorejo jagoɗo leydi Mauritanie Mouhtara Wole Ndiaye ɗum noon ko nogas e nayyi duɗo lewru aljuma paaɗo nonne kadi nogas e jeegoma ha nogas e jeetati ha capantati go kala ko kanko hoore jagoɗo ɗum ko kuccam golle 2025 e artude gueɗe gollaɗe hitande yawtunde kala gam andinde ɗum ɓen sarɗiyankoɓe rewindiɓe gueɗe golle leydi ndi kono kadi ɓiɓɓe leydi ndi mbawa humpitade ɗeɗon gueɗe kala conférence afrique ko fate banggue jaam e haɓade leñamago kame konguɗi gaddoji fitinaji jonde wattude joyi ɓiire édition ɗum ko noksat udditi hanki o gonɗo hoore leydi Mauritanie Mohamed Al Aswani ko on hanki udditi ɗum o uddi ɗum ko toon to palais de conférence Al Morabitouna balɗe tati ko ñalawma janggo ɗum gasata ko jonde adude jaam e kisal ɓeydude ndenga ha tenti haɓade woni konguɗi ɗi gadduɗa ene gadda fitina guila e leñamago e gueɗe goɗɗe kala hitande hikkande noon waɗa koye dow teddungal hoorejo leydi Côte d'Ivoire woni Alhassane Dramani Ouattara jagorɗo muma yettima ne gasa au prix de la paix ene gasa ma waɗe e dow inde makko état majeur des forces armées wonande leydi Mauritanie holliti ɓe pettini pettoje gulɗe jaw ɗum noon ko armée ji ɓooyiɗi ɓe pettina bonna ɗumen ɗum koto lawola Nouakchott ak Jidda tuno ko mbiyata Tiwila hanki o noon hewɓe kay kuuli caggal pettoje kewɗe Nouakchott ko taari ɗum kala ɓen tagno ɓottoji kala ndentinanoma gam teskede on fanno sifande nandirala ma laato ɗum ko ñalawma janggo hakkude leydi Maroc kame Mauritanie jagoɗo pétrole mo leydi Mauritanie kame nandu mum jagoɗo pétrole mo leydi Maroc ma mbaw sifodire nden sifande laatoto koto Rabat gam yewde ɓoggi coura giwoji toon to leydi Maroc e ballal européenne Espagne France Allemagne ko nandi hen kala yewde ɗin ɓoggi ɗin mbawa yettade Mauritanie beele wawa dañde kuɓɓam timmuɗam ɗam ene yeyno leydi muɗum leydi Maroc ene yiilo oɗo saaha bolol gongol natirde Mauritanie ko wona tan guirguereta beele wawa kadi newnude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe ɗum ko gouvernement mo leydi Maroc holliri ɗum jagoɗɗo yangara 53 kilométre taw ko wuuro ngo mbiyata Asmara waɗani kerol leydi Mauritanie kene foto wonde 215 millions koppareji dirham Maroc jogori wanjede waɗe godron fewni ha few gam wawde newnude camion ngaji natoje jaltoji beele kadi ɓuuri wawde newnude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qaswani itti sete timmuɗo on setene ɗowi ɗum gardiɗo OMVS woni maayo ngo Sénégal woni Mohamed Wuld Abdel Fattah on hanki wawi yettade toon to Bamako lamorgo leydi Mali joɗodima e général Assimi Goïta ɗum noon haɗani ɗon tan général Mamadi Doumbouya kamine wonde Bassirou Diomaye Faye ɗe leyɗele tati Qaswani goni rendude OMVS ko fate banggue maayo ngo Sénégal ɗum noon hoore leydi Mauritanie holliti fandare o sete ko himmirande wonde mahatade yogay gueɗe ngo maayo gam haɓade waylo taari teskani nder leyɗele Sahel ha tenti e dumunaji e kiɗo hen no guleki teskaki opération ndenka to Zouayhat gouverneur état de Zamour ummini ɗum hanki o ɗum ko caggal nde dogi ɗon ɗo commissariat o nanganoɗo nanguira guyka ɗum ko caggal Portugal plainte e nder galle mo liggotono gam teskede omo tumda ɓen wuyɓe ɗum ko caggal hewɓe wullitiɓe e nder wuuro Zouayrat guila e magasin uji boutique humoɓe jawdi goɗɗum kala on saaha wuuro ngo ne ñangui jaw kala ko naati toon ko wuyɓe jaltinta ɗo wawi wonde kala nawa teɗoɓe kulani en haydara ɗum jeeyi sababude sa ko opération gulɗo jaw woni e waɗide toon beele wuuro ngo wonay jaam e kisal uddi kumpital men toon to leydi Mauritanie koto Mali paaɗena to leydi Mali Imam Mahmoud Dicko dawriyanke diiniyanke mo ganduɗa wonino gardiɗo haut conseil islamique du Mali woni kadi jeenoɗo e dental biyetengal M5 RFP ganduɗa limnoɓe laamu Ibrahima Boubacara Keita on battidiɗo toon to Algérie caggal nde yano toon uddital juma ɗum ko caggal nde laamu leydi Mali holliri metti mum faade hohoɓe ɗe Algérie ngam wiide ne mofta
ɓen gendiyankoɓe leydi mali ɓe beldani e laamu mena ene gona toon ne tolnira ɓooɗe faade laamu leydi mali ɓen jonnani ɗum addi herƴe mawɗon fewi guila nden kanko imam o ko toon o woni ɓattiɗomo holliti ma o artuto bamako laamorgo leydi mali ɗum wonata ko 14 février 2025 beele ma won walla ala koye wonde kala ɗo e nden ko woni yeeso daɗani guite radio ngoɓe mbiyata web tv fama dañi radio hesepul e ballal général Assimi Goïta kono kadi udditingo radio ko Sadio Camara jagoɗo konu ene tawtora ɗum Oumar Diarra on woni état major général armée gendile ndi kame jagoɗo télécommunication Alhamdou Aga Iliana ɓe mbawi hollide ngo radio ko radio fama koninkoɓe leydi mali ɗo caktota kabruji mumen kono kadi ɗo kettoto yogay humpitoji ngam wallidde newnude kumpital wonande koninkoɓe leydi ndi ha ɓuura wawde yarude yeeso Barry Gold eɗen gandi ko société baɗɗo duuɓi nogas taw kadi ganduɗa ko gollorgal ngal canadien duuɓi nogas koɓe ñiiɓi e nder leydi mali jaltina kanŋeji siftinde mon yontere yawtunde laamu leydi mali tetaniɓe wonande tunuji tati kanŋe wideɓe ɓe galda e lawol koɓe gollata ko ma wonoy 1.45 million koppareje dollar on société holliti metti mum o sa kamɓene ɓe jowi golle mabɓe kala ɓe dartini ujunnaji jeetato neɗɗo gollotoɓe hen ɓuuri hewde ko ɓiɓɓe malinaɓe nana galleji men jooɗi ɓe kolliri ni wawa hodde kala ko ɓe dañi laamu leydi mali ara ɓafta ha laaɓa ɓe koltiɗen gueɗe ɓe jaadani hen état du Sahel woni AES wi noon ko jagoɗomo Niger on général Salifou Modi wo holliti ngal ɗo cetal ngal Burkina Faso Mali Niger ɓe jetti pellital ngal cetal darna ngal gila septembre 2023 leyɗele tati ɗe ndendini ɓe jetti pellital yaltinde ujunnaje joyo koninke ngam hakkunde leyɗele mabɓe haɓade ɓen seɓɓitiɓe walla mbiyen jiguitiɓe armée ji taweteɓe nder leyɗele mabɓe riwtude addude jaame kisal beele ma laato walla ala ɗum G5 Sahel waɗino hono noon ala ko gasnoɓe koliti ngal pellital ngal ɓe ƴetti ngam wawde addude kisal e cellal wonande ɓesguji leyɗele mabɓe to RDC Congo oɗo saaha kay ko kulhuli mawɗi goni toon ɗum ko caggal nde rebel M23 teeti nokku bileɗo luuɓe o ne tawi nder Nord Kivu holliti ɗum noon ko général Silva e ko nge mo ganduɗa ka woni porte parole armée erima finoɓe toon ɓe ne mbasata dogde armée le ndi koko dari kono ɗo saaha ɗum dartinaniɓe ko dogdu saabu woni koninkoɓe koye men weddiɓe fesilaji men jole laaɗe gam dogde moltoyade toon to gooma ha to Nord Kivu kala gam teskede oɗo saaha rebel M23 ne kewi doole nana ɓosa faade e nder leydi ndi to leydi Guinée Conakry Ibrahima Kassori Fofana ɗum ko caggal nde procureur mo tribunal Guinée ɗaɓɓiri zizo nde taƴantamo duuɓi 5 e kaso milliarduji 5 ko preje franc guinéen gam tumedemo omo dirtini nde wonno hoore jagodere ndi alɗude e dow ko dañata ko ɓuuri hewde 15 milliard woni ko wujji maître Sidiki Berté holliti ɗo e lewru février wonande on procureur ko ɗaɓɓiri on juge ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo ɗum ɗo yoɗani e nder leydi ndi kala to Côte d'Ivoire ko accident musɗo waɗi e lawol Douakoué kame dalwa ha ganduɗa kene fotto wonde kene fotto wonde ɗum ko hanki 21 janvier waɗi ko pelɓodiral hakkude autocar jolnuɗo yimɓe e camion goto kanji ɗiɗi natodiri 17 neɗɗo mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe gañumen e tawe toon to hôpital mo dalwa kame hôpital mo Douakoué holliti jagoɗo transport ɗum ɗo henna maɓe ɓeydu nden kay kisal siftinde mon leydi Burkina Faso walla mbiyen ni Côte d'Ivoire kala ñalawma garɗo ko heewi e yimɓe pittal men e keddo e ɗiɗo henna a booli koto Gana paɗen Joma Hamman o toɗɗima hanki o sete kono kadi on sete jogori ardade ɗum ko on lieutenant colonel gonɗo e foftorde mum biteɗo laari wonata jahowo koyɗe jaam hakkude Gana kame AES woni Burkina Faso Mali ne wondi e Niger beele jaam wawa duumade e nder ɗiɗo henna a nokkuji kala jolam jaberi jahaten ko ton to Israël chef d'état majeur
général armée leydi ndi acciti golle muɗum on jeyi sababu acciti golle makko gila jeeɗiɗi octobre 2023 wonde jango ngo hizbullah wanno e ɓiɓɓe israil naɓe kamɓe ɓen arnoɓe wangade israil ha jooɓi ken tolno temedere ujunere e temedɗiɗi fittandu o holliti ngam o dañani sembe wawde hadde nguɗon jango wacciti golle makko armée leydi israil holliti gila tan guerre fuɗɗi woni tan gila jeeɗiɗi octobre ha yetti alet jawtuɗɗo hen o ɓe jooɓima kene tolno e ujunnaje nogas fittandu taw kadi ganduɗa ko soldat dariɗo e hamas e nder lebbi 15 ko wona ɗum konon opération ne jokki toon to janina hakkude israil kame falasɗine ngam teskede ha hande jaam suwa taw duumade hay so tawi woni ga banggue gaza sifande jaam ko heddi noon heddi to Palestine hakkude mum e Israila Pologne hoorejo jaagarɗo leydi muɗum woni Donald Tusk wo erima ɓesgu leydi makko finoɓe toon to États-Unis de Amérique nde gartata e leydi mumen ɗum ko caggal nde Donald Trump holliti ɓoyata ma nawtu hewɓe kay e hoɓɓe ɓe ndewani lawol taweteɓe nder leydi mum to Turquie ko cum bonɗo musɗo waɗi to station Akia on noon cum koye hôtel mawɗo ngarɗuɗo taw kadi ko hôtel tourisme en ɓurɗo teskinede ko hôtel luxe no fewi mo ganduɗa ko 12e étage ɗum waɗi kono foto wonde 170 kilométre hakkude mum e Ankara mo Turquie on hôtel ene wonno e nder muɗum kene foto wonde 250 neɗɗo kono kadi ko wasil fittan mum ko 76 mo neɗɗo waɗi hewɓe noon gañiɓe hen nayo nangama hen gardiɗo on hôtel woni directeur oɗon hôtel États-Unis de Amérique Donald Trump caggal fitinaji bannoɗi toon to Capitole e laamu makko jeeyi sababu noon ganduɗa kene wona 1,500 yaadiɓe makko nangano hen ñawore sattude nde o ƴetti lefol laamu ɗum ko heccanke o sifande nde o adi sifde kay wo holliti ɓen wo yaafin ɗumen yo jaltu kaso ha laaɓa kono oɗon saaha wo holliti ko ɓamtude faggudu leydi Amérique ko huccande golle ɓeydude nden kay kisal keeri kono kadi wo yaltini ha laaɓi Amérique OMS woni fedde darnide cellaɓal windere kono kadi haɓotoɓe ko fate waylo waltarinde woni COP France 24 ɗum ɗo kala wo holliti ko kecce o yatiri hen caggal no feewi eɗen ponno jaɓɓade musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia eɗen ñagui yafuya ñalawma janggo ma on nan dande makko taw kadi koye joolam jaɓeri so jomiraɗo haaji musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena